إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بندرا بنجت الله إذن جت جمراد جنباود إذن بلنا الله إذن شيدي ديتر على سوانا الله إذن شيدي محمد ومشهد الله كنلا الله وتمني نالغال أولا بريد يتني هولا على قواد من سناري يدار كو أدني من كو إذن نياغي يرمي كسال يوانا نلاد وانا يمبغال لمكو السحابة بمكو التابعين عندهم ريدي بين مجرها يوم القيامة أي هاجون قد نقول دفتر القرآن دفتر الله حالا الله كا eɗen gandi won cimoje goɗɗe nan toon kadi ina ɓurodiri ɗum ɗon taw ko nelaɗo allah haalani men eyi ɗum woni ganduɗa sa nani ɗum ɓuri ɗum ɗon ko nelaɗo allah haalanta men nden hunde wona ko goɗɗo jola tan haali eyi ɗum waɗi tafadulu soral qur'an e ɓural suratul fatiha ngal ɗum kadi maɗani ko kolluɗen hen ko yowite dalilaji ina anda oɗo qur'ana kay ko moƴƴere mere woni hen kono cimoje ɗe kadi e ayeji ɗe e karfeje ɗe ɓe ganda ko moƴƴere hewde woni hen e ɓural qur'ana faye ganda waye haalaji heddiɓe kono jomiraɗo waade ko heddi ko ni wonno ko wahyu allah ko allah tellini ko noon ha joni yewtere men kontinta koye ɓuure qur'ana yoga e cimoje goɗɗe nan toon kadi oɗe ayeje nan toon tawa tabiti kadi ɗen kadi nan jogui ɓural manggal e qur'ana sona ɗum fof ko haala allah ila anna al kalama naw'ani wonno haala waɗi ko façon ngaji ɗiɗi haala gokka nan toon wiyete ko insha gokka nan toon wiyete ko ikhbar tawi ko ikhbar o kabaruji ɗi sa aji jomiraɗo no haala hoore makko kadi o haala tagore nde eɗen gandi ɗon kam no sirte so allah haali haala hoore mum haali haala tagore nde ɗum woni ganduɗa ha joni kabaruji ɗi ko jiita cimoje goɗɗe ɓuura goɗɗe ɗe ko ɗon tan fawi so wiyama incha kadi ganduɗa ɗum woni ganduɗa ñawoje ɗe ɗum woni jamiroje e kaaɗe ko woni hen e kabaruji ha joni ga tagore e qissaji anani kabaruji kadi ga jomiraɗo subhanahu wa taala to inde allah e sifaji mum kalete ɗum woni ko jeetan ɗeɗon cimoje ɓurɗe wadde ganduɗa sifaji allah e tawhide allah ɗe tawa e sifaji allah e inde allah ɗe tawa ɗen ne mbiya ina ɓuuri moƴƴere eko heddi ko e ɗum waɗi goto e ahlu ilmi en o wi kalamullahi fillahi afdalu min kalamihi fi gayri o wi so allah ina haala hoore mum ina haala sifaji mum e inde mum o wi kana haala ɓuuri to allah haalata haala tagore mum de ɗum waɗi o wi qul huwa allahu ahad afdalu min tabbat yada abi lahab ويقول هو الله أحد إن قل تبت يدا أبي لهب وأن الله هذا قل هو الله كو إن مكو سفاج مكو في تبت يدا تو كو حالت نتو تغور وند وحالت تون دو ودين غاندو تشيموجي بوروندل كو حالا hen ko do fawi bandirabe e ko hondani sona dum kallo o ko gota e joni non ko haala ko dum woni ganda e maaniji ko haala e dow mun ko dum woni ko jieta ha joni bural ko dum do na burne ka do haala e dow ka do sen jeewi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o ɓurni suura simore fatiha nde o wi kayre ɓuuri hono mayre tellaka e tawreta hono mayre ala e linjila hono mayre jippaki e zabour hono mayre kadi jippaki e qur'ana o holli nde ɗon simore wiyete ko ummul qur'an e nde simore ganduɗa woni ummul qur'an
دوار ساجي النبي صلى الله عليه وسلم ميد نامناد أبي بن كعب ويأرمي لما سمور ورما يرتلاك التوريد على الإنجيل على الزبور هاي قرآن يرمى على أنا ندون سمور لم ينزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها قال نعم يا رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم سرجول فنجنغتا وفي فاتحة من القرآن والذي نفسي بيده ما أنزلت في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها وإنها 7 من المثاني والقرآن العظيم الذي أعطيته النبي جيمي وندري مفتان أموانا جنغمون ويهون ليدو سيمورة تلنا كي توريت هون ماير على الإنجيل هون ماير واداني تو زبورتو هندر قرآن هون ماير على ين يدو بني 7 المثاني كو الله يركي كمكو والقرآن العظيم قرآن العظيم فاتي الله يركي مفاتيها يركي ما قرآن جمرادي ورندار كو هفره بنجوغيكو ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم يجيو الترمذي هذه حديث وحديث حسن صحيح وصح العلامة الألباني ونداني بندرا بسنجيو كده حديثه كونو كده حاجون أو غندا ابن خزيمة هذه حديثه عندنا حديث كده غندا صحيح البخاري حديث أبي سعيد المعلى هنا غندا قرى الحاجون غندا فاتحة أو كده حديث أبي أو هن هل كيرو قل مولد تشمواج قرآن فو كيرو 7 المثاني والقرآن العظيم سنجيو صحيح البخاري حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن هي 7 المثاني والقرآن العظيم ويسانني غندا القرآن ونفاتها أولو أنني غندا كو جومرا دو يركينا لا صلى الله عليه وسلم يو صحيح البخاري وجنا جنايتي مجيدي دي أنا ina jaay ɓurde ɗo simore wonde julde alana ganduɗa juulowo sa janngani de ɗum woni fatihatul kitab sa jangi ganduɗa sa juuli a janngani julde ma ko manki julde ma timmani hono sahih muslim holli hadith abi hurayra annabi sallallahu man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fa hiya khidaj uyinon laabi tati wa ghayru tamam timmani abi hurayra to ganduɗa wi inna nakunu wara al amam ay sa jami wona caggal almami فقال اقرأ بها في نفسه جنب تشولا ومنني النبي صلى الله عليه وسلم يقول ويسجاد الذي غندا سرجولا والناس رجولا هم قالت حقنا ما يجامع جومرادو يفتي جولde hakkunde me maccuɗam hakkunde me korɗam so maccuɗo am ganda bami haali ko mbimomi ko caggal mum so ñaagi mi rokka mo wi so maccuɗo Allah wi alhamdulillahi rabbil alamin ɗum woni fatiha ɗo jomiraɗo wi hamidani abdi sa wi dendagal jettoɗe godani Allah neɗɗo bindi kanko jomiraɗo wi maccugelam ngel dimmanti kam sa wi arrahmani rrahim jomiraɗo wi asna alayya abdi maccuɗam koye manti kam wonno ko Allah jeeyi aduna mbiɗa ko Allah jeeyi aduna o foof ko Allah jeeyi yurmene aduna e laakara fof ɗum woni ko kalla ɗiɗo sifaji sa wi maliki yawmiddini mbiɗa ko Allah jeeyi ñalawma jobdi diineji nani jomiraɗo wi ha jonde majjadani abdi maccugilam mawnini kam nani walla maccuɗam boyli fiya ko mun e juuɗa sa wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah ko an goto min ndewata ko an min ballinto jomiraɗo wi hada bayni wa bayna abdi eyi ɗum ɗo woni hakkude me maccuɗam eyi ko min o ndewata ko min ballintoɗa ani fiya ko ma fof acce juuɗe Allah sa haali ɗo noon jomiraɗo wi hankadi woli abdi ma sa'ala hankadi wodanima kala ko ñaaguiɗa kam tawi ko min ballintoɗa ko min ndewata sa rewi kam kay ganda hankadi ko min dortoɗa ko noon ganda ha joni ganda ina wodanma kala ko ñaaguiɗa ɗum woni ñaagoɗa ɗon on saaha noon mbiya ihdina sirat al mustaqim eyi jomiraɗo subhana mbiɗa ñaaguima yo rokkam lawol poccingol lawol ngol jiyaɓe Allah moƴƴannoɗa ɓe gonno e dow mumen taw wona lawol tikkanaɓe wona ganduɗa lawol majjuɓe nani ɗum woni sa haali nden hunde jomiraɗo wiya hada li abdi wa li abdi ma sa'ala mi waɗanima cungilam ko yiɗi ko ñaaguiɗa ko mi waɗanima nden hunde ƴeew sahih muslim numéro o ko 395 hadiseji ɗeɗo e hono mum kewɗo ina holla wonde mawnugol simore fatiha nde kayre ɓuuri mawnude cimoje qur'ana foof yani ɓuuri ganduɗa mawnude wonno julde jangguetake he sona janggade ko noon kadi hono mayre jippinaka e tawreta hono mayre ala e linjil hono mayre ala e zabour kono ndeɗo simore ala to qur'ana kayre woni ummul qur'ana fof wiyama ko tafsiru ndeɗo simore walla ko sharhu mayre sa faami kay famɓe ganduɗa deftere Allah ɓe no fewi eyi ɗum waɗi jeeyaɓe Allah ndeke en paami mawnugol ndeɗo simore e mawnugol ndeɗo simore julɗo fof kaani ko janngude ne mbawande wonno julɗo fof no haani janngude no nder julde ko famɗe fof darɗe ma farillaji ɗe 17
kono sa reeni kadi naafilaji kewɗi goɗɗi gonduɗi heen ɗi ɗum woni holla gonnam ka janngowo fatiha ɗum ko moƴƴere mawde barke kewɗo wonandema hannde gonnam en jii ko yurmini jeen julɓe hewɓe mbawa fatiha walla so ɓe janggi tawa fewani taw walla koɓe janggi ko ina ñoli ina ñawi gonnam ɗum noon ko hunde hulɓinide no feewi anani qur'an o wiyama simore fonde dani ɓurde hewde dani barke ɓurde ganduɗa wonde farilla e dow ganduɗa leñol he ɗum woni janggude fatiha o tawi wonti gonnam yimɓe wonɓe mbawa nde hunde ɗum ɗo eɗen ñaagui allah yo allah heɓɓito en bandiraɓe so ɗum ɓenni kadi cimoje goɗɗe nan toon walla ayeje goɗɗe kadi ɗeɗon kadi annabijo haali ɓuure majje ko wayno ayatal kursi fadla ayatal fi lqur'anil karim ayatal kursi على در صحيح مسلم من حديث أبي بن كعب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا المنذر أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم قال قلت الله ورسوله أعلم قال يا أبا المنذر أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم قال قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم قال فضرب في صدري وقال والله ليهنك العلم يا أبا المنذر كهنداني بندرا صحيح مسلم حديث ابن أبي بن كعب أي كبير بياتا جي النبي كصحابة مكو عندا بين لما إن جاتا نتسكا النبي جميل نامنا دنيو أو دنو يد جنگ دنو يد قرآن ويران دي آج قرآن فقر رمون دو الله نلا قرآن دو النبي جو نامني تيمو غونغول وي ماتا وي كانكو ودو جابي de annabi jo jaabi namnimo gongol nde o wi ko allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum o wi tan annabi jo honki becce makko wi yo allah yo ɓuuɓe gandal a heewi gandal anani yo ɓuuɓe ngal ɗo gandal andude nde ɗo hunde yo oɗo sahabi yanki gonnam andi wonno nde ɗo simore walla oɗo aay woni hen ko sifaji allah woni hen ko mantude allah woni hen ko tawhid woni hen ko timmingol ganduɗa asma e sifat ɗum waɗi hunde nde gonnam nde o namna o andi wonno ko woni sifaji allah e oɗo aay a tawata fof aya goɗɗo e qur'an taw no soomi ɗum ɗon fof eyyi a tawata e nder qur'an aya goto tan ina soomi hono ko ayatal kursiyu soomi e banggal wottiɗinde allah e sifaji allah e inɗe allah ko gonga ni allah haali inɗe makko kewɗe ar wonde suratul hadid walla wattan suratul hasri kono ko ayaji limtinde wona aya goto kono aya goto tan tawa hen tan sifaji allah e mawninde allah e tawhidaji allah hono mune ganda ala e nder qur'ana sona ɗo to ayatal kursiyu ɗo ɗum waɗi oɗo ɓural ngal ɗo ɗeɗo ɓuuri ko ɗo fawi sa janggi ayatal kursiyu e jamma serata sheeɗani yettota komo allah waala rendemo no malikaji nden ma ha weeta hono no arde nder hadiseje dani are sahihul boukhari hadis abi hurairata juɗɗo noon ɗum ɗon wonde holli saɗa jangga ayatal kursiyu jamma foof sheeɗani ɓaɗɗota koma gonta koye nden ka allah ha weeta ɗum won lam yazal alayhi min allahi hafid wala yaqrabuhu cheytan hatta yusbiha haala ka to sahihul boukhari hadis abi hurairata numéro hadis o ko ujunnaji 310 ko noon ina jeeya ɓuuri ayatal kursiyu ko tabide sunan nasai hadis abi umamata radiallahu anhu النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت النبي كلا جنغو آية الكرسي كلا جغال لو غاني جولد دون جولد فريلا ده وي غان حتى حالات فوق حياته من ناد الجنة سنا سوما يكون دي النبي جوي متن حكيلاجي النبي جو حالان حال اللهم إني أقدم إليك دي دون دون كوي بيداجي بوندي هجيا النبي جو حالي كو آية الكرسي o wi saɗa janga ɗum caggal nde juulɗade aɗa heɓa nde ɗo moƴƴere ɗum woni jaggude qul wallahu e qul audu bi rabbil falaq e qul audu bi rabbin nas annabijo ko ɗum haalan men bandiraɓe ko ɗum woni e nder sahih ganduɗa hadiseji celluɗe e nder oɗo hadis ganduɗa sunanul kubra lin nasai numéro hadis o ko ujunnaji jeenayyi temed jeenayyi e nogas e jeetati wa sahhul allamatul albani fi silsilati sahiha ko hon noon kadi tabitiga annabiyo sallllahu alayhi wa sallam ɓuural suratul ikhlas wonde nde ɗo simore qul huwa allahu ahad ina fotani e tataɓal qur'an o arde nder sahihul boukhari hadis abi said al-khudri radiallahu anhu ene kanko oɗo ganduɗa o nawino gorko goto no jangga qul huwa allahu ahad o wi gorko goɗɗo ni goɗɗon jangga qul huwa allahu ahad ina refta hen nde weeti nde o wi o haalani annabijo o wiƴo tan jimi kaari qul huwa allahu ahad tan o janggata elle gorko o yti koko famɗini qul huwa allah annabijo wi walladi nafsi bi yadi innaha la taadilu thuluth al-qur'an mi wondirimo fittando am wona junngo mum nde ɗo simore yani ina fota e tataɓal qur'an sen ƴeewi e boukhari ga abi saïd annabi sa sallam meeɗi wiyande sahaba e makko a yajizu ahadukum an yaqra'a sulus al qur'an fi leyla goto mon no ronka janngude tataɓal qur'an e jamma fa shaqqa dhalika alayhim ɗum satte mabɓe sanne
ɓe ayyuna yudiqu dhalika ya rasul holo alamin mbaɗi nden hunde annabijo wi aw allahu lwahidu samad sulusul qur'an ɓayde cimore haalore wonde allah ko goto panditteɗo tagore fof hunde fof na fandite allah allah no yundini gam hunde fof o wi ndeɗo simode ko tataɓal qur'ana sa ƴeewi sahihul boukhari ujunnaji 5 e 10 woni hadise oɗon numéro makko kono sen ƴeewi ahlul ilmi en ɓe kaali ɓe peññini hol jeese a banggal ko yowiti ndeɗo simore wiyede ko tataɓal qur'an anani kan haala gonnami eggama e ganda kamɓe anduɓe ko kaali hen ɓe mbi qur'ana sa ƴeewi ko pecce tati woni hen hen feccere wotere ko ñawoje feccere wonde nde ko wawde e waid ɗum woni poɗoje e cappoje o wi feccere wonde nde ɗum woni ko wiyete ha joni al asma wa sifat o wi ndeɗo simore haali ko nde rendini asma e sifat nde ɗum addini nde wiyede sulsul qur'an hono no joga e anduɓe kolliri kay ɗum woni ganduɗa abil abbas ibne chouraih on kañum ko ni holliri fama o kono sen ƴeewi gonnam cheikhul islam o wi qul huwa allahu ahad siyama ta'dil sulsal qur'an o wi ɗum firtani ende ɓuuri fatihatul kitabi de wonno kadi so wiyama ina ene fota e tataɓal qur'ana mbatten hakkillaji yonata tan janggade kayre wotere a wonmo tan wiya han kadi julde ma tawa janggani hen fatiha wonata walla wiye a sa janggi laabi tati tan ganduɗa ɗum no aɗa yondino ga janggude alqur'ana ala anani ganda qur'ana o wi nde ɗo o wi ganduɗa illa an taqra ida quri alquran kullu illa marra wahida kama kutiba fil mushaf o wi ɓuuri ganduɗa kari salafu salih kamɓe ɓe gañino saɗa jangga fatiha walla saɗa jangga mbiyeten qur'ana sa ari ɗum qulhu allahu ɗo ya janggu ɗum lawol gotol tan no windira e deftere heeni wona no woɓɓe mbaɗata soɓe gari soɓe tilka soɓe gari to qulhu allah ɓe jangga laabi tati qad kariha salafu an tuqra anani ɗum ɗon ina jangga ɗum laabi tati ala janggu gotol ɓari gotol ngol winda e mushaf he anani ko hon noon gonnam ko ɗum woni ko tabiti ko qul wallahu ahad saɗa jangga ɗum gotol kay e nder mushaf e gotol janggata tawi noon koko wona e nder mushaf aɗa jangga ganda aɗa jiɗ janggude qul wallah aɗa ruccito hen ɗum ɗon baasi ala hen kono dani bandiraɓe mbatten en hakkillaji so ɗum ɓenni cimoje kewɗe kalama ɓuure mun en ko wona ɗeɗo ganduɗa ko haala ɗo joni ko ɗum wiyete ko ɓuuri sellude ko haala e ɓuure ko ɗum woni gandama en kaali hen kadi ɓuure goɗɗe gari tawno selli ewa ganduɗa ko ɓuuri sellude ko kam en kaali ɗum joni kadi ɓuure goɗɗe gari toon ina selli ko wayno ganduɗa fatiha en kaali ɓuural mum e ganduɗa ayatal kursiyu o ko noon kadi qul huwa allahu ahad ko noon kadi jomiraɗo subhanahu wa taala wattan suratul baqara to e ali imran aw annabi sallah wiɗe mbiyete ko zahrawan ɗeɗo cimoje kadi ɓuuri mun en gaari e hadiseji celluɗe annabijo haali ɓuuri suratul baqara e ali imran o wiɗeɗo goni ɗum woni zahrawan e hadise ayatal kursiyu o kadi wonde kañum woni mawɗo ayaji qouran ɗum fof ko hundeji celluɗe e wattan ayeji ganduɗa suratul baqara woni amana rasul sa janggi ɗum e jamma goto ina heƴma e suratul baqara wonde jangguetake e suudu fof seeɗani ɓaɗo ɗon e ayeji 10 arwande ganduɗa suratul kahfi sa janggi nden hunde allah danduma e bone dajjali ɗum ɗo fof ko gueɗe celluɗe anani e ganda e ɓuuri qul huwallahu ahad on kalɗen hen so ɗum ɓenni ganduɗa gueɗe kewɗe no kaale e ɓuuri cimoje ko ɓuuri hewde hen sa tawi tawn wona noon eɗen gandi noon annabi sallam haalani men kadi ɓuuri qul huwallahu e qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas o wi unzila alayya ayatun lam yura misluhunna summa qara'aha o wi tellinama e ayaji yiyaka hono majje caggal mum o janggi qul huwallahu ɗum qul a'udhuji ɗiɗi ɗi ko noon kadi are hadiseje goɗɗe kadi ɗeɗon hayso ina cilli yettaki cimoje gadan ɗe ɓuural ida zulzilatil ardu e qul ya ayyuha alkafiruna tabaraka alladi biyadihi lmulk ɗum ɗone kadi hadiseje gaari hen tabiɗɗe anani ko wona ɗum ɗo ko ɓuuri hewde hadiseje goɗɗe nan toon ko daif goɗɗe nan toon kadi ganduɗa wiyete ko mawdu oni ko yowite ɓuuri ha joni qur'ana ko e yoga e anduɓe woɓɓe ni gandi jeene bindi ha mbaɗi simore fof mbaɗi hen ɓuural mum tuggi bagara haɓira binnas taw ɗeɗon gueɗe wona hundeji tabiɗi wona cimoje kay annabiyu sallallah sallam haali ɓuuri mum en ko wayno tabarakalladi en ko wayno suratu yasin en ko nande ɗe gueɗe kono wiide simore fof tan ko ɗum ɗo woni hen ko ɗum ɗo woni hen ɗum ɗo kadi ganduɗa yoga e woɓɓe kadi mbaɗi nden hunde ha goto e mabɓe ni meeɗi felede wi ko mbaɗirɗo dani ɓe mbi min penani e nelaɗo allah min goni koye fenandemo belma yimɓe jangge qur'ana o ɗum ɓe mbaɗiri noon anani kono kaɗono haala ɗum woni ganduɗa yimɓe hewɓe ñingui ɓeɗon wonno annabi sa sallam wi hay goto hoto happumo hay goto hoto happumo han kay accu tan ko haali ko selli ko yimɓe keddo hen mbasa addude hen ko selbi ko anani sen ƴeewi ganduɗa ene anda ɓuure qur'ana kay cimoje ɗe eɗe luurodiri kadi e banggal janggowo o ndeɗo simore ene jogui ɓuural tigui gano an kono janggoɓe kadi ne daɗiri banggal ɓuural banggal imanagal mabɓe e banggal ha joni ganduɗa e jikkuji mabɓe
an keɓe ɓural ngal han kadi wonata ko ɓurata kay koye neɗɗo heɓude battinde waɗi soɓe kaala wi baado chumi goɗɗo no wonno toon kala ko adda e makko hanko mocciranno qul huwa allahu ahad kono ko barke mawɗo jogui hen kadi yiya hen kono yimɓe woɓɓe so nawama toon janggi qul huwa allahu ahad o awa ha joni wayatano kanko qul huwa allahu ahad makko o ni ɗum waɗi ha goto wi min qul huwa allahu ahad min kulli ahad tanfa kulla ahad o wi qul huwa allahu ahad o wi leysa qul huwa allahu ahad min kulli ahadin tanfa kulla ahad o wi qul huwa allahu ahad wonani kala neɗɗo kalɗo ɗum wonde nafa ɗum hono ko haalira hen noon dani ala adda han kadi ha joni ko banggal ihlas laɓɓingol e imanagal e yenanede e teskade e kulol Allah e ko ɗum woni gonnam ko nafata bani adama eɗen ñaagui jomiraɗo yo Allah rokku men faamuya eyyi so ɗum ɓenni kadi qur'ana hollama yimɓe ahal qur'ana ko wasaɗiya to yimɓe hakkidiɓe wonno qur'ana gonnam sa janggi qur'ana hirjintuma hen ko wato fakitin woto ɓurtin hunde ma fo ya waɗe haqqi ko ɗum woni ko qur'ana gonnam yamirta men jomiraɗo subhanahu wa taala wimene qur'ana he wa kadhalika jaalnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas hay ko ni min mbaɗirin kon leñol on kakinigol hakkude ganduɗa ewa ganduɗa liƴƴi aduna fof kadi ha gonon seedeji dow yimɓe ñande darga annabiyo seedanomon suratul baqara 153 ani ngol ɗo leñol allah waɗi ngol ko hakkinigol ko khiyarana adula nani ko yimɓe gonnam hakkiniɓe diine men o jaɓata fakitinde jaɓata ɓurtinde kala ko jiiɗa ana fakitina ana ɓurtina ana no anda ɗum ɗon jeeyaka e diine he inna hada al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam e oɗo qur'ana tindinta ko lawol ɓurgol foccade ngol anani koko ɓuuri foccade ɓuuri nunɗude ko qur'ana oɗo telliraki yen tampu yen malkise allah wi nde e nder qur'ana tellida ko beela ma en male innama anzalahu liyas'adu bihi sa'adatan la shaqa'a ba'daha beela ma en male en malkistake fof caggal mum qur'ana ari ko yenkede peewal qur'an tinnilingal qur'ana gonnam ko peewal wona majjere ani jomiraɗo wi taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa min jippinirama dow ma qur'ana ha tampat malkiseɗa ala ko waaji tan illa tadkiratan liman yakhsha anani ko ɗum de woni ganda qur'ana e ɗeɗo oɗo qur'ana jomiraɗo subhanahu wa taala n tellini sahabaɓe annabijo gonnam ɓe mbaala julde ɓe jangga mushrikine en mbiya ha gore o qur'ana kay addaniɓe tan ko tampere caɗele yaran ko ni ɓe mbaldata ha weeta jomiraɗo wi ala ma anzalna alayka alqur'ana litashqa nani jomiraɗo yeddi hefereɓe o qur'ana arani yoɓe malkisoɓe tampo nani qur'ana gonnam woni hen ko yo yimɓe paam yo ndew Allah hono ganda jomiraɗo koni holliri men dani qur'ana ari ko yen cellu hay goto woto ñaw qur'ana ari ko yurmede ko annode ko dalilu fewde aljanna ndeke ƴettoɓe korte ne mbaɗira qur'ana ɓe ƴewtoɓe guitti ɗum kam qur'ana wona ɗum ardi bandiraɓe eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku men faamoye ko noon kadi ina anda bawɗo qur'ana walla julɗo ina hani darade ganduɗa keeri qur'ana he ɗum woni teddina ko Allah yiwo teddine ko karmina ko harmini ko dagana ko dawi qur'ana ko anani mbasa duggude keeri ɗi mbasa fakitinde mbasa ɓurtinde kadi mbasa rabbiɗinade kadi ha diwta sen ƴeewi abou daoud e sunan e bayhaqi shu'abil iman haga abi moussa no haalane men hadis o wi annabiyu sa sallam inna min ijlalillahi ikrama lcheyba almuslim wa hamil alquran gayr alghali fihi waljafi anhu wa dhi sultan almuqsid wa isnaduhu hasan hasanahu zahabi fi misan al-i'tidal ƴeewi gonnam hadis nelaɗo sallllahu alih wa sallama keɓaraɗo ga abi moussa al ashari o wi ina jeeya teddinde allah ɗum woni teddina joom dananɗe e sa yi neɗɗo joom dananɗe e l'islam teddina jomum ina jeeya teddinde allah teddinade bawɗo qur'ana kuñiɗo qur'ana mo ganduɗa fakitinani hen kadi rabɓiɗinaki hen ha boni ɗum woni kadi ɗum ɗon kadi ne yamira ya teddina an julɗo ko batte deftere allah nde teddinirtama ko noon kadi ha joni kadi ina jeeya teddinde allah teddina lamɗo gardiɗo yimɓe nanɗa nunɗuɗo nani ganduɗa oɗo hadis mo ganduɗa yaltinama e nder ganduɗa shu'abil iman ko noon to bayhaqi haali deftere ganduɗa nder hay abou daoud foof haali taw isnaɗo ko hasan ko noon kadi sen ƴeewi kamɓe ahlul qur'ani en ɓeeɗo hanɓe teddinede ɓe ɗum woni yimɓe hakkidiɓe ɓe no annabijo holliri hadis heeni wona fakitinɓe wona ɓurtinɓe wona raɓɓiɗiniɓe kadi ha diwti ɗum ɗo woni ganduɗa ko wiya ko ndeka jangguɗo qur'ana sa famidino qur'ana hakkinto a waran seese a waran jaam jaam hunde ma mbaɗata ko hen seeɗa seeɗa waɗirte ɗum woni gonnam ko yiiɗa e diine l'islam he allah wi la tahlu fi dinikum woto pakitine diine mum o woto ɓurtine kala ko ɓurti moƴƴani nani gonnam kono gonna e mbi cheyɗane ko warewe bani adama tan yiiɗa seeɗa yiiɗa julɗo heddo e lawol poccingol he hakkude ɗo ala ma fooɗima ɓurtini tan ma ruttinima mankini sa ƴeewi gonno ibnul qayyim rahimahullah
deftere makko moƴƴere toon nawi igatatul lahfan min masayidi cheytan o yo min kaydihi ay cheytana aadana allahu iyakum min o yi seyɗani ne jeeya peeje mum bonɗe kañum ƴeewan bani adama ƴeewata ko ganduɗa to iwrata ma tawi ka neɗɗo ganduɗa coftuɗo no feewi fawɗma ha ɓurtina tawi ka ɓappiniɗo kadi ganduɗa ɓeeɗo raɓɓiɗinadema o yino famɓe e bani adama keddiɗo e lawol poccingol he ma o bifima ɓirti o ɓurtini walla bifima raɓɓiɗinima ɓuranamo addi hen misaluji kewɗe nder deftere noon kadi annabi o sallah sallam wimen ko woni gonga alqasda tablugu mbaade jaam jaam tan seeɗa seeɗa tan ma on jotto noon enen haalpulaar en mbiɗen yaarude seeɗa hatta yettoyaade aleykum bilqasdi min al umuri fi l aqwali wal afali walqasdi huwa alwasat bayna altarafayn annabi sallam wi e nder hadise aleykum hadiyan qasida fa innahu man yushadda dina yaglibu o wi mbaade jaam jaam tan kala cattinɗo diina hoore mum diina o foola ɗum i sattinde diina kay woni wadde hen bidaji aɗa waɗa hen luukali e ottali e ŋaakali ɗum ɗon tawa jeyaga hen annabi meeɗa wiide ɗum anani ɗeɗo gueɗe ganduɗa ko ibnu masud al iqtisadu fi sunna hayru min al ijtihade fi bida ay kakinuɗa e sunna annabijo anani ɓuuri ganduɗa tinnade e bida a tampa e bida aɗa ottana ɗum aɗa luukana ɗum hay batte heɓata hen bida kay ko golle tampinoje tan me hay hunde heɓata hen sona torɗa ɓola sa waɗi no sunna annabijo o eyo ganduɗa ɗum ɗon ɓuuri ko wiya annabi sallam ko ɗum woni ko yamiri ɓen sen ƴeewi gonnam diina allah o woni tan koto hakkude ɗo e fakkitinani kadi raɓɓiɗinaka kadi ha ganduɗa ko wiyete ko anani ɗum woni alwasɗu o ko ɗo ganduɗa woni gonga ɗon ndi woni diine o fa nasalu llah an yahdiyana ilayhi siratan mustaqima wa an yujannibana zalala fi lqawli walamal wa an yuwaffiqana lil amali bikitabihi wa ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله والسلام عليكم ورحمة الله